bandiraɓe on calminama no feewi gila onon jayniyankoɓe ɓe ha yetti noon e onon arɓe tawtorede oɗo kikiɗe hannde ko ardi fof eɗen gandi holto paaɗen eɗen gandi holko huccana eɗen gandi kadi hannde holko président de la république ɓuuri yidde hannde yo haale e hol kadi hannde ko yamiri kala dewɗo caggal makko yo wat ko ɓooyata ko paaɗen koye sumgoji leydi hono président hol poɗɗo laamade ewa ɓuri noon musde fof ko tawa aɗa joguino leydi jiiɗa ƴettidde ale sago yimɓeɓe mbaso e liggey ma mbaso e balle ma te eɗen gandi président o waɗi hunde hewnde ko en mbawa haalde ɗum ɗo hannde so tawi tan noon kadi ala ko heddi ko liggey tagata neɗɗo jottade eɗen mbawi wiide enen wonɓe ɗo ɓe fof en ngala hannde hay probléme goto mbiyeten ko mbiru meɗen o liiɓi hankkadi gasi gueɗel gonngel ngel ko saabi hannde eɗen kaala minen ɓeɗo sukaɓe jooɗiɓe ɗo walla mbiyen enen hannde arɓe ɗo ɓe dewɗen koye biyeteɗo Moussa Sow maire de la commune de Walalde coordonnateur national du PUMA ko kanko hannde ko kanko min jii kala ko ponnoɗa yiide e président tagma yidde président ko ɗum min jii e makko ɗum tagi min dewi e makko kono noon wonko min jii ɗeɗo balɗe walla mbiyen enen fof wonko jiiɗen walla wonko nanɗen wonko waɗa e département o won sukaɓe jalti sukaɓe yaltuɓe kaaliɓe te ko ɓuuri hen kadi hawnade ko enen e mabɓe fof gonduno ko enen fof liggodirtuno ko enen fof jaadanno e politique département Podor ɓe pini noon ɓe ndewi ko intérêt ji mabɓe personnel wonɓe caggal mabɓe ɓen kadi enen ganda ɓe jogorani rewde hay inde goore mabɓe nde tawno pulaari wiyata so mawɗo haali ko mawɗo famata wadde noon ken mawɓe en kaali mawɓe hono men ɓe kañumen ne paami emin gandi wonɓe caggal mabɓe hol yoɓɓeɓe walla hokkuɗeɓe muccas yoɓe jan e Moussa holko tagi ɗum koɓe yiiɓe wonko fuɗɗi wadde so tawi noon hannde wonko tali wonko yimɓeɓe ponno talde ponɗen talde ko holno mbaɗeten ha mbiru men o jotto wona kay yaade eɗen janodira e leader uji eɗen gadda kereƴ ha ene woda ko bonnani meɗen ɗum tagi noon min mbi ɓato ɓeɗo sukaɓe waɗoɓe ɗum ɓe ndewani e caggal Macky Sall walla ɓe nanata ko président de la république haalata ko so ɗum ɗon yawti minen kam min mbi ko ɗum ɗo yo nattu nde tawno département o ko enen dendi ɗum enen fof hannde ken sukaɓe so tawi ala ko heddi ɓe mbi ko wonde ko fedde ɓe mbaɗi fedde nde haalata ko hujjaji sukaɓe ɗum kay mataw minen sukaɓe min calata ko ɗum min cali kay ko fannunoɓe mbaɗiri ni so tawi kay mbiɗen ko eɗen gummono enen fof ko sukaɓe wadde kay sen gummima kaalanen sukaɓe fof sen gummima kaalen yimɓe fof wona kay gummoɗen kaalen ɓe goppen ɓe ɗum ɗon wonko ɗum nandata won kadi ko ɗum yaadi ɗum tagi noon hannde min dari en tant que région des jeunes pour l'émergence de Podor wiide ko ɗum nattujum koko nattata e département o ko ɗum nattujum ha laaɓa cer min gonta jabde neɗɗo ñaama ha reedu muɗum heewa tan yaha faya hôtel de député walla faya banggue goɗɗo ene yana emo weela ɗum noon ko bawɗo wonde foof hay so wona Moussa noon so yiɗi taw ko leader goɗɗo wonno so neɗɗo darima so tawi ko on tan darani pour bonnude guuru mum yidde bonnude liggey muɗum komin dartoɓe min kapto saabu minen ummini min hannde ko yo département de Podor no gownoɗen wadde yen mbaɗ noon saabu président ene jogui men yakare kala nde yimɓe paye élection ngaji eɗen gandi holno foti département o dañata ɗum ɗon noon ko ɗum foti hannde fonnode wonde hannde lamba meɗen wona yaade eɗen mbiya eɗen kaɓa walla eɗen dugda walla eɗen ƴettodira walla eɗen kuɗodira ɗum ɗon taga min ummade minen noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah nde min dañi leader baɗo no Moussa Soni par ce que somin dañano baɗo no makko département o mo ɓuuri tono jiiɓade nde probléme o waɗi baɗo no yam famɗude tekke darima wi ene duka wi ene ƴetto ko kanko noddi min o wi goppe horo kaale min jangguinmi mon ko needi jangguinmi mon ko liggey alhamdulillahi rabbil alamin Allah guila kadi min ndewe makko min jii ko needi ndi ɗon ko ɗum woni ɗo oɗo déclaration baɗaɗo min mbaɗirani ƴettade hay goto min mbaɗiri ko muyɓe place mumen ɓe yoɓe mbaɗ feere ɓe garta e place uji mabɓe enen foof jiiden yummo e baaba liggonoɗen Macky Sall ko ɗum hannde woni darde meɗen région des jeunes noon pour l' émergence de Podor no min mbirinani ni e tubankore min puɗɗima hen ko ɓooyi
kono mbimi ni de tawno min jaaduno koye neeti min jaadi koye deeyre ko less tan minen min liggortono min mbino tan kono président waɗata ni enen fof eɗen gandi holno président holko woni liggey mum haalata kañum liggorta tan ɗum tagi minenne min kaalatano min liggorta tan so yonti noon haalde emin jogui komin kaali nde probléme o waɗata funde majjum emin goni e nder département Podor emin mbaɗa ko hay zone goto waɗani emin goni gueɗe chantier emin monta toon selilaji min jeehi gamaji min jeehi jum min jeehi gueɗe village kala ɗo commune woni e nder département o koyɗe amen naati toon pour yidde wadde toon hono nde ɗo fedde taw ko yimɓe fodɓe wallude président de la république cikkumi ko ɗum fonno wonde haare meɗen bandiraɓe wona noon wonde ɗo eɗen mbaɗa réunion ji eɗen bonna ɗum tagani min ummade hono oɗo réseau noon no min mbirni hono makko nanɗo e nder Dakar hono makko goɗɗo waɗama kadi hono UGB woni université Gaston Berger min mbaɗi ɗum toon toonne kadi ko minen déplacé min jeehi ha toon min kaldi e sukaɓe département Podor wonɓe toon ɓe ɓenne kadi nanggani men junngo alhamdulillahi rabbil alamin gila nden ko liggey baɗɗo fayida woni toon e waɗede ko noonne kadi min jaari kala e département oɗo commune wonno nana waɗe ɗomin goni ɗo min mbiyata minen komin parɓe yaadini campagne Allah ne wawi taw ko janggo wiya jeehe département Podor ƴeewoye voix ji réseau des jeunes pour l' émergence de Podor rewɓe caggal Moussa Sow ene pari hande yaade nde tawno koko mbaɗi ɗum ene liggi ene pari kamɓe dukoɓe ɓe noon emin gandi so nden yonti ɓe jahata ko eɓe belmo nde tawno haydara ɓe mbaɗani toon paamen kadi département o gonga enen fof jeeɗen ko Podor enen ko ɗo e Dakar gonɗen kono ko Podor poɗɗen liggade wona hebde ɗo ene waɗa hono ɗiɗo réunion ji walla ene yaha banggue goɗɗo woni wallude Podor woni wallude Podor ko déplace ɗa jaaha toon ƴeewa hol probléme gonɗo toon ƴeewa essaye ɗen réglude ɗum te eɗen gandi won pelle goɗɗe nan naati toon hannde département o ko ɗum fonno haalede ko ɗum fonno wonde darde meɗen te réseau des jeunes pour l' émergence de Podor ko ɗum woni darde muɗum kala momin jiinan toon wondani président de la république min essaye funtodirde muɗum ha arta hen mare inchallahu rabbi nomin mbirni c' est possible ene wawi wonde élection ngaji paaɗi ɗi avec Moussa Sow inchallahu rabbi ma Macky Sall ya premier tour inchallahu rabbi ko ɗon yimɓe jottoto asa assalamu aleykum so tawi wonko bone haala he kadi on ñagama yafuya merci fandare moon hande ko holɗum eyi sa yi hande ndeɗo jonde waɗama walla hande oɗo ñalawma yuɓɓinama kono mbiɗa ni wonko tagui ɗum addi ɗum noon ko minen guila kam mois de mars walla mbiyen guila tan ko Moussa Sow heeɓi coordination nationale du PIMA koye makko min gondi koye makko min liggodirto guila nden noon emin mbaɗa liggeyaji baɗɗi fayida comme no ɗum ɗo foof ene waɗetno mais min meeɗa haalde hay goto nde tawno enen foof eɗen gandi président de la république ko neɗɗo jiɗɗo jaam ko neɗɗo kadi liggotoɗo kadi gonduɗo e teyre gonduɗo kadi e deyre ene yiya yimɓe foof ene duka kañum heewani ni hay nadde hen ko liggey mum tan kampi minenne kadi ko noon tan nde tawno mawɗo amen hono Moussa Oumar Sow kañumne ko noon way ko ɗum jangguini min minenne ko less tan min gonanno emin jaaha e département min liggo